Tobe be jaabima kamɓe dey ala ko ɓe ɓeydata hen ko wona tan nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama goɗɗo arino e makko ne yettamo mantamo wimo a ɓuri fofof hay bamma an ɓuri o wimo ala dey babam kam mi ɓurani ɗum on wimo ala mere wona ko Allah wi ko an ɓuri tagore nde fof wadde ko konngol Allah ngol caliɗa nelaɗo Allah wimo ala babam no ɓurdi kam jibini ɓurɗo tagore nde min mi wawa jibinde ɓurɗo tagore nde enenne Ceerno Mouhamadou Abdourahim rahmatullahi alayhi to yaha arta fofof kanko jibini en ko kanko dey rokki en ko dañƴen ɗo hennene ko kankone e jibinande makko o hiisaki ɗum emo wawno wiide bam makko ko ceerno mum mo ari e muɗum o kono o ittu ceernagu ngu o joƴƴini o suɓi almudagu ngu o wonde Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïd ko almudo noon ceerno hamme jangini ɗum rokki ɗum wirdu adi ɗum kadi ardinde nde fayi e yaade lomtini ɗum hoore mum e ɓesgu mum kadi ɗum fof o woppi o suɓi wonande on almudo cuɓagol makko almudagal e on rokkimo ko nde o arata e on ko gasnuɗo jangde o jangi e almudo bam makko Ceerno Ahmad Oumar Hoore Ñiiwa on janginimo ha o ɓaari hoolimo heɗimo andi ko ceerno hamme waɗanno ɗum ko ina wawi waɗande o sabi hoolare nde o dañi e onde emo teski ko hono nde ceerno hamme dañno e makko ha waɗanimo ko waɗanimo ko ha resndimo ɓesgu muɗum ɓiɓɓe ceerno hamme fof kanko jangini kono ɗum fof e waade noon o joƴƴini o woni almudo o rewi Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïd ha on yi e makko hoolare e lebdugol ko woni e dartude ko ne andi kam wona bindi o woni e dartuɗo bindi ɗi kam o heɓi so hooti tan o janginat kono koko renata bindi ɗi ko ɗum o dartanno on andi hankadi no o lebdi hen waɗanimo ɗum kadi ruttimo nawtimo o woni ɗo e Madina duuɓi limtindi o hootani ciloñ emo darta ɗo ko biɗen ko ha o dañi ɗo duɗal guurgal emo jangina ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane ceerno ko e ɓen duɗal he jeeya ceerno Baba Galle Caam Madina Gounas ko e ɓen duɗal he jeeya ceerno Baba Galle to Salamata hade mum hodde ko hen jeeya ceerno Saïdou Hammat on jibini ceerno Baro Bab Saïd on jibini ceerno Baro Bab Saïd ko e ɓen jeeya kañumne
e goddo na wi'e killi e goddo na wi'e killi walla kiri non ko Aboubakry on ko pullo ngaabu koye mabbe o jeya ebe keewi dudal makko do e Madina Gounass gal beedo pop wona yaabe ciloñ goto e mabbe fof jangi e makko ha yondini hawri o dañi ko yilotono ko ceerno yaafimo o faati ciloñ nyande o ummoto do o wondani hay goto nde o felliti hoodde o ala hay bayda so wana nene makko ebe wondunobe o wadda e Ceerno Alkasim Baro mawdo goto no do wonno ne jeya jowol ne wi'e Alhaji Abdullahi Jowol wiimo ceerno tawde Ceerno Abdourahim felliti hoodde o dañani hay ko o neli miɗo jogi ɓiyam yo naw itti ɓiyum afo mum no wi'e Mamadou Alhaji o woni almudo Ceerno Abdourahim garwano to ciloñ wa amma ga kam ko gadaɗo e almudagal he koto ciloñ to ko o Mamadou Alhaji o ummodi ɗo ɓe ngari ha Tamba ɓe kawri ɗon e pullo fuuta goto ne ummi Guine ina jangoya Fuuta o sikkanno Fuuta ko wuro o fotti e goɗɗo on wimo to paaɗa o wi mboɗo jangoya o wi holto jangoyta o wi wuro wiyetengo Fuuta ngo on wimo Fuuta wona wuro de a haalat ɗo jiɗɗa yaade o wi min mi anda ko Fuuta tan jimmi yaade on wimo oto nanɗo subaka ko jahowo Fuuta yaaton ƴeewa sad daña place ɓe jehi galle jaatigi Alhaji Massaid to Ceerno Alhaji Massaid no duusi Ceerno Abdourahim tuggiɗo ha Tamba nde o yaata o wi Madina naaɓe kala kattanɗo hay komi wowani jabde hande mi jaɓana on ɗum mi wowani jabde rewɓe yo jaltu kono kala kattanɗo mi yamiri yo yaltu duusa Ceerno Abdourahim ha yalta wuro ngo Allahu akbar ɓe jaadi e makko ha yaltirde wuro o yaafiɓe ceerno ɓennide e mabɓe e oto ha Tamba pullo Fuuta o noon tawi ɓe ɗon wiyete ko Mouhammad Misbah o woni almudo makko ɗiɗaɓo subaka eɓe ndawa Allah addi yimɓe ɗiɗo baamumen ina wasi so yi'aka yoɓe njaha ciloñ soɓe tawi ɗon ɓesngu ceerno hamme ina jangina moɓe tawi ɗon fof yoɓe jango e mum soɓe tawani ɗon hay goto yoɓe njaha banaji ɓe janga e Ceerno Abdourahmane banaji ɓe ngari ɓe kabra oto jahowo Fuuta na ɗo ɓe jehi toon ɓe jiindiri e Ceerno Alhaji Massaid e hoore mum Ceerno Alhaji Massaid namdi jinnaɗo maɓɓe Ceerno Alhaji Massaid namniɓe jinnaɗo maɓɓe ɓe kaali taw ceerno e on gonduno toon ceerno wi on dañi ceerno koy ɓi ceerno hamme nani kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo hen goto wiyete ko Chouaibou Sissoko goɗɗo on wiyete ko so yejjitan ko Ibrahima Sori so yejjitan ille ko Ibrahima Sori o wi o motti inde ɗe ala oɗa ko Chouaibou ko goɗɗo keddiɗo ko ɓe o ummodi Tamba nde ɓe pini ceerno duusiɓe kadi haɓe jalti Tamba kadi
ɓe mbi kamɓe tawtoranoɓe duuso ngo ɓe mbi ceerno de telli dari e leydi rewni oto o gite ha o natti yiide oto o o tuurni o arti tawtoranoɓe ko noon ɗum tawtoranoɓe ko noon mbi nde wonno ko ɓe o yiɗi ɗiɗo ngoni e yaadude oto he oɗa ko afo makko debbo oya ko ɓi ceerno makko allahu akbar ko ɓe ngoni e yaadude ko ɓe dey o duusi ɗo ɗum tagi ɓernde makko nde hecciɗi o ronki sertude e maɓɓe gila ɗo ha tamba o ummodi e maɓɓe ha o yaltide e maɓɓe wuro ngo o tawi o wawa yaadude e maɓɓe kadi ha ciloñ o dari o telli kadi ko e nder oto maɓɓe joli o ko hen o jolno oto maɓɓe joli o kadi ko hen o jolno o duusiɓe haɓe jalti wuro nde o talli o rewniɓe gite ha oto o wirni gite makko o jolti o rursiti ni ɓe kabriri nde o yettoyi ciloñ omo wondi e ɓeeɗo nayo Muhammad Alhaji Muhammad Misbah Shuaibu nayo o ɗesi mottude inde mum ɓe ngari ciloñ ɓe jetti ceerno wiiɓe ko adinde puɗɗortoɗen jangde mbaɗen kalasal galle cuuɗi nan ɗon kono galle o howaka ko ɓe hoɓɓe hay goto maɓɓe anda leggal ɓe coppoy tugaaje pewgal ngal way kono wafduni ko andintaɓe kooce so ɓe mbi eɓe ɓila koocale ɓe ɗumen tan ɓe juwo ɓila koocale ɓe karla tan ɓe juwo ceerno wiiɓe ñiɓe leɗɗe ɗe min mi howa kooce ɗe ɓe puɗɗi ha kihiiɗe ɓe mbi ha subaka Allah itti suka goɗɗo wuro ne wi'e duungel sera kasga ina rokka inde ceerno Abdourahmani o wi'a tan ko ceerno Abdourahmani omo yaha o ari ha ciloñ jamma tawimo ɗon ɓe mbimo oya galle ko galle almuɓe waaloy toon o waali ɗon o nani ɓen no mbiya Abdourahim Abdourahmani omo yejiti ɗum majjiri mum o fini o sikki ko o Abdourahmani o rokka o wiite Ibrahima Gueye ko duungel naajo o yante maɓɓe ma woni ɗon ha woni dumuna inde Abdourahmane de arte e makko kono felliri engrais jooɗaade ciloñ ɓeeɗo njoyo wonɓe ceerno Abdourahim fuɗɗori almuɓɓe ɗo ciloñ ɗo oɗa ko Fuuta Jeya oya ko Pullo Fuuta Jeya ko Guine ɗiɗo ɓe jeeya ko Gambi wuro ngo wiyete ko Saare Alpha walla taw ko Misra ɓen ko toon jeeya goto o ko ɗo e nder Madina jeeya ko ɓe ceerno Abdourahim fuɗɗori kono wona ɗum o yiɗi haalde ko almudagal makko e ceerno Alhaji Saydou o yiɗi haalde nde wonno o woni almudo tigi ceerno makko weltanimama mo seeremɓe makko ɓe ɓerɗe mumen ɓuuɓi e makko ko ɓe jiɗannomo ko nde o yalti Allah waɗani ɓe ko ɓe jiɗannomo ko tawa hay goto e maɓɓe ittani almudo wimo fuɗɗoro o kono noon ko duwaw maɓɓe addi ɓe o fuɗɗoriɓe addi ɓe o fuɗɗoriɓe addi kadi ɓe jiida ciilol sonno ko nokku goto ɓe ummi tan wi'e koko haaldano goto fof adda bange kono goto fof to ummi to jiida e to goɗɗo o ummi to ngal almudagal noon
kanko daɗimo ɗon kanko de ceerno kadi ko hunde nde jammi kadi ko hunde nde o jaɓi hunde nde o jaɓi sa daɗama a ɓurama ande warta ɗon ko ƴirlade ɗum anne warta ɗon ko ƴirlade ɗum kam ɗon koko daɗani ɗum ɗo kam ko ɗo dada mi ari e ceerno men o ceerno Ahmed Tidiane o wi kanko de o ari e ceerno men o ceerno men ceerno Ahmed Tidiane ceerno omo wonde e ceerno Mouhamadoul Mansour omo ummi Ciloñ yetti wimi ceerno min de garnomi ko salminde o wi ceerno min de garnomi ko salminde e juurade komi almudo mboɗo ɗo eno mbiɗon fof e hande mbiɗon fof mboɗo yiɗi wonde almudo min gondi ɗo balɗe tati ɓe gondi ɗo balɗe tati tan o arte mabɓe o wi min de somi dañi noon gandi noon sen juuli aljuma o mi ruttito Ciloñ ceerno Mansour wimo ɗemgal jantinogal ñandengal mare ka gaccuɗo ngal to galle to ngal de wino ko almudo o wi ceerno mi tuubi jaafoɗe o won haaju mo jogiiɓe ha jonde miɗo jaɓa koɓe kalata ko omo jaɓa koɓe kalata ko kono omo itta tongi ɗi wata ɓe mbadde mo almudo donc yowo yaade o wi de o jaɓi mi tuubi kono nde wonno noon won haaju mo ɗaccumi to paatotoɗo o wondi e haalde tan mbele eɓe jaɓirana mo ɗum ganto ceerno Mansour wimo ceerno Abdourrahim meeɗa nadde wuro ngo o wi ceerno Alhaji Massaidou mi yiɗi yaade so naati o waynotako haqqe kadi ko huli wata ceerno yiide e makko mbaadi emo yiɗi yaade hay yeeso ceerno jottako ni wata ceerno yiide e makko o jooɗori yeeso mum ko yidde waynade kono o hersi o jooɗoto tan ko caggal o wi on ɗon o wimo on ɗon on de ko almudo on de ko almudo so dañama ñemtinede ene moƴƴi o wimo ceerno mi fiɓi kala ko wawi mi ñemtinamo komi wawa ko noon ala ko mbawmi ɗum ɗon noon ko almudagal ceerno Abdourrahim e ceerno men ceerno Alhaji Massaidou de ceerno yalti aduna garmi e makko o ari e makko wimomi tawmin kooti Ciloñ o wi tawɓe kooti Ciloñ o wi ceerno alhaalam fof wonno ko juuɗe ceerno Alhaji Massaidou o ɗo joni noon ko jaami ko mi wattani alhaalam e juuɗe ceerno pannomi ko ha garten mi saggitoma mi ƴeewa holto gonammi an ha joni aɗa sagga o wi ceerno Mouhamadou Siraji ha joni aɗa sagga saka aɗa saggitoyo min de mi saggani ceerno Ahmed Tidiane no yonimi min mi saggani ceerno Ahmed Tidiane ceerno o no yonimi gila ɗum yani alhaalam fof desnumi ɗum desnumi Allah e nelaɗo Allah desnumi ceerno Ahmed Tidiane ceerno o wi tawi o saggitama ko sagguno ko o itti paas o tottimo o wi rutto Madina o wi haali Ciloñ ko balɗe tati o arti Madina o haalni ceerno no waddi e makko eno o jaabori ceerno wimo mi yamirima se emo wuuri alhaali ma watton rutto Allahu akbar o ruttiti kadi kankone o wimo so ceerno Ahmed Tidiane no wuuri mi wonta ceerno ma o wi wadde mi woni ceerno hooram
oto wi wonta ceerno o wi oto wi wonta ceerno makko yomi arema a wi a wonta ceerno a wi annen a wonta ceernam yomi yaa e makko min woni ceerno hooram an kadi min gondi ɗon ko Allah haaji o wi ɓe gondi ɗon ko Allah haaji o wi siraji arrutto o wi siraji arrutto mbimi ala ceerno moɗo yoni hooram o wi ceerno moɗo yoni hooram ɗo kay ka jaɓat tan ɗo kay ka jaɓat tan mi watta ɗo walla ɗacca kam mi yone hooram o deƴƴi kamɓe mono fof deƴƴi woni hankadin ɗen balɗe kay o nelatamo o jooɗoto ɗo e sara makko e sera makko o nela almuudo ya nder suudu ɗo mbaɗani gandumi o andi kam o woni koye haɓade mo mbimo wadde rokkam paas o wi mo wadde rokkam paas kadi windu leetere taw wona kanko tan sabu somi yeehi toon so rutti kam ga mi artata kadi mi yahata e makko ni woni o windani mo leetere faade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno o arti on jangtani ceerno kadi kalnumi ceerno no jaborimi kadi o haalni ceerno no jaborini mbimi ceerno miɗo yiɗi noon o wimo ceerno mbiɗa yiɗi noon jaɓana kam sa salima mi ruttota ko to sabi mboɗo yanana kanko o jaɓata so jaɓani mi artata ga mi yahat mi ƴeewoye ceerno goɗɗo walla mi wonana hooram ceerno kisa ceerno jaɓani kam kisa noon ceerno jaɓanimo woni alhaali makko fof ko ceerno kono noon joni gandumi gonmi e andude ko joni dey o woni e andude ko ceerno Abdourahim jopaninomo ko mi anda ceerno dañi almudo o wi o anda dey so ceerno dañi almudo kono min kam o wi kanko dey miɗo yanana omo yanana to hakkunde makko e Allah e hakkunde makko e makko min mboɗo jogui ceerno seede Allahu akbar o wi kanko dey omo jogui ceerno mo mi huldani o wi ceerno mo o huldani ceerno mo ganduɗa aduna e ñirɓinade kanko de o wondaka ñirɓinagol aduna e caɗele mum min o nanginaka e caɗele aduna nde wonno omo andi ɗo jaggi ɗo jaɓata mi jaggida ɗum o jaggida ɗum e caɗele gonga o wi miñiraɓe makko ɓe fof nan ɗo eɓe gandi galle to o meeɗa heblanade ko arata wona ziyara wona koɗo wona dewgal wona inde ala fof ko heblanto omo jooɗo hay hunde o ala woɓɓe mbiyama an ceerno a dillata seeɗa o wiyamo mi dilla ceernam nan ɗo so won ko won ɗon o wiya ko ceerno makko so won ko heɓimo caɗele e ɗum ɗo ko ceerno makko ɗon e subaka taw Allah addi ko ene fewna ko woni arde ɗon ko jaɓɓete ɗon ko hay ziyara hikka o mbuuɗo moftanani ɗum sanɗaji ɗi fof noon kuli kadi nanama almuɓe ɓe fof ko aroɓe ɗon e hade ziyara o yontude almuɓe wonɓe toon ɓe eɓe ndendini kamɓe koye mabɓe ɓe ganda to ɓe keeɓi ɗon ɗum sabi eɓe janana kamɓe tan almudagal mabɓe sonno wonano o haaju soɓe lamdama ɓe mbawa yaltinde ɗum ɗon nde tawno noon neɗɗo no jogui ceerno omo gonɗinimo moɗo gonɗini Allah noon kala ko o rokkata kam o rewnanta kam ɗum ko ɗon enenne noon ceerno wi yo Allah waɗan en noon amin ceerno wi enen dey en kulani dey almudo ceerno Abdourrahimu wuurdude ceerno Abdourrahimu yiimo yonamo on caɗele hanani hebde ɗum sabu eɓe gandi fimde makko e yiddemo almudo makko
emo yiɗi almudo makko emo yiɗi almudo makko ko ɓuri ko yiɗi ɓiyi koko emo hirana almudo makko omo jingana almudo makko ha kala almudo sikkata ko kañum tan o yiɗi wiyata ko kañum tan o waddi e ko o waddi ko goto fof ko ɗum sikkata ɗum ko noon ko yiddemo almuɓe ɓe watta noon yo Allah hokken barke makko amin min ceerno Mamoudou Kane Alaji Ba ziyara min ceerno mi rawande en joddi amin o wi baba Adama o wi ceerno Alaji Ba gare o wi ziyara rawande eɓe joddiɗo le saali ɗo min kala alhaali ceerno eɓe kala alhaali ceerno o wi ceerno meeɗi noddude ceerno men Mamoudou Sylla o wi ceerno meeɗi noddude Ba Mamoudou Sylla o wimo Mamoudou Sylla o wimo Ba Mamoudou Sylla argay o ari min de ɓe yinno juuriyade ceerno hamme hannde o wi min de mboɗo yinno juuriyade ceerno hamme hannde kono mi dañani yaade kono ar lomtano en ceerno Mamoudou Sylla hebli yeehi ceerno Mamoudou Sylla hebli yeehi o wi nde o yettinde ɗo rawda ɗo tawi ko rawda on udditi ko rawda on udditi hay hunde hippaki hen omo yiya nder to ina jalba ne wayno kaŋŋini hay hunde hippaki omo yiya nder to o jooɗi kawis jaggimo ɗon no gabri o ɗum ɗo lelorini no gabri o worini omo yiira noon ina jalba hay goto ala toon kawis jaggimo ha ɓooyi tan o yi neɗɗo naara o wiyani kam ko ceerno hamme o wiyani kam ko ceerno hamme o wi tan ko neɗɗo naara on ari ha naati e nder gabri he wonti e place mum ɓabri ndi artino wawruno ni o arti o waɗi ziyara makko ha waljiti o arti o haalani ɗum ceerno eɗen gandi ceerno Abdourahim hunde fof suuɗata kono kasfuji makko ɗi kam o jaabi ceerno Mahamoudou tan nde mi yiyanno ko wayno kono min kam koyɗe tan jeyanno o wi min de mboɗo yiyanno ko wayno kono min jeyannomi tan ko koyɗe ɗe tan jeyannomi ko koyɗe tan jeyannomi kono yiide kanko fof tan haalaɓa hawon natta ho lelo min ko koyɗe tan jeyannomi eɗen gandi ɗum kam ko duuɗagol ceerno Mouhamadou Abdourahim tan enen no ceerno wirani yo Allah hokku en fandinde amin o wi ceerno hamme o wi baba Adama wonko ceerno jofani en ɗo o joofi ko keɓal men o yiɗa wiide on dañi dartoɗe ala dartoɗen so wi on dañi tan en dañi Allah ne andi golle meɗen fof en dartina o wi Allah ne andi golle men fof en dartinat ay ɗiɗo meɗen haalaji ɓutti ɗi kaleten ɗi ganden enen mawɓe ɓe eɗen kattaniɗi kono ay sukaɓe nana less soɓe nannama ɗi ɓe lelni koɓe mbaɗanno ɓe kayiti dañje kala nemɓe ko wona ɗi ceerno wi en ɗo joni ceerno Abdourahim dañiri ko liggey mum e almudagal o wi ceerno wi en ɗo ceerno Abdourahim ko dañiri ɗum ko liggey mum e almudagal mum ko woni toon ko hawni ko Allah yaltinat ɗum tan goɗɗo yiya kono o jaɓata komo andi so yaltini ɗum almudo makko yi tan so renaki woppi kala ko waɗan o wi omo andi so yaltini almudo makko yi ɗum tan so renaki woppat kala ko waɗan tewal haalu ko dañirte ko liggey haalu kadi sa woppi ko dañirte ko liggey woto kaalen ɓutti ɗi so wona e nder koye men koye jorɗe ɗe kala ko naati toon ene deeƴi kaalen kono kala les onde jilli e men deƴƴen min mi yiɗum e ceerno Abdourahim min fof e famɗude duuɓi o wi kanko de e famɗude duuɓi o yiɗum e ceerno Abdourahim haaldata ɗeɗo gueɗe ko cukalel tokosel ngel anda hay batte o wi ceerno Abdourahim haaldata ɗeɗo gueɗe tan ko cukalel tokosel ngel anda hay batte wallahi sa naati ka joom waare tan o waylat o wi sa naati ka joom waare tan o waylat o haala gokka
o majjinma donka andude ko haalata ko tawa ko haalata ɗon ko wona bindol kono ngel ɗo ne wawi ene hattani anda ko haalata ko kono mawɗo so naati tan o majjinat joni noon majjinen ko joni noon o wiye majjin ballen sukaɓe ɓe joni eɗen mbaɗa duwaw ceerno wiya joni eɗen mbaɗa duwaw ganni eɗen haajuji ɗi fof jooɗo en ceerno yen ɓeyde tinnade e jaggodirde e wonde gootum ɗo e ko woni caggal fofof wondunoɓe e ceerno Abdourahim arɓe caggal makko enen fof gonen gootum so yimɓe ene ngoni gootum ala ko donki so ceerti kala ko heɓi ɗumen kañumen keɓɗi koye mumen sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde ɓe ngoni gootum kala ɗo ɓe kaɓa ɓe poola kono nde yehi ha ɓe kuli ɓe ceerndi peeje ɓe piya ñande welde Uhud ɓe mbarana capanɗe jeeɗiɗo woodi ko ɓe dahana ko sertude peeje waɗi ɗum nelaɗo wi ɓeya jooɗoɗeɗo kala no min cifori wara ngare somin pooli somin poola ndeje hande min noddi on fof onon ɓeeɗo keedoɗo nde dille mbaɗi tan ɓeeto puɗɗi dogde heferɓe ɓe wiyanoɓe yo ndeeƴ ɓe telli ay ɓe pecci ɗo ɓe pecciɗo Allah wi heferɓe ɓe duttuɗo e mabɓe mi haɗinoɓe peccorogol ɓe peccima heferɓe ɓe dutti e mabɓe pooliɓe so yimɓe no ngoni gootum ala ko foolata ɗumen yo Allah wallu en gonen neɗɗo gooto gonen hunde wotere ɗum ko Allah waɗata law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa baynahum Allah kanko tan rendidinta o waɗa hunde nde wotere kanko baɗowo noon eɗen ñaagimo yo waɗanen noon o waɗa en gootum o rokka en rewodirde o rokka en wonde gootum sabbarka Allah nelaɗum sallallahu alayhi wa sallam seeramɓe janginoɓe ɓe tampini kadi woodi musidɓe amɓe tarto ɓe jaggaɓe ɓe jaggira noon ko alhaali jelaade ɗum innine eɓen heen ɓen wullitade waɗa heen ganniyoɗen haajuji ɗi fof ceerno wiyen ganniyo haajuji ɗi fof Allah andani haajuji ɗi mbaɗen fatiha e salatul fatiha yo Allah humto haajuji ɗi fof yo Allah newnan en kadi koko newoto tan fa inna ma al usri yusran usruyel gotel yusruji ɗiɗi mbawi ɗum Ceerno Ousmane en mbi hunde so waɗama nakira firli ni wonata ko laabi ɗiɗi so waɗama ma'rifa so firli ni ko gadiɗo haalede o haalaɗimmo tade ko fa inna ma al usri yusran inna ma al usri usru o waɗa ma'rifa yusru o waɗa nakira usru goto ndeke usru goto foolata yusruji ɗiɗi o wi ganniɗen haajuji ɗi fof fatiha e salatul fatiha آمين يا رب العالمين يا الله هم دعاء وانا قنديلو قل جاي دم آمين صلي على
يا معاذ أيوة أن محمدنا مختار في الخير محمدنا وصلي يا إلهي وجزيلا الله محمدنا المختار في القدام يا إلهي وجزيلا الله محمدنا محمدنا وإنه إذا أراد الله نبأنا وأبانا من نوره نورنا بالعالم وصلي يا إلهي واجزي على أبانا محمد محمدنا وإنه إذا أراد الله مرادنا أبانا من نوره نورنا بالعالم وصلي يا إلهي واجزي على أبانا محمدنا إن الحواري مع آلها وسبيلها عاصية طلعت من أبدل المسامي وصلي يا إلهي وجزي على مصطفى محمد محمدنا إن العوالم آلها وسبيلها عافية طلعت من أبدل المسامي وصلي يا إلهي وجزي مع مصطفى محمد وختار محمدنا وأعلم الله هادنا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وصلي يا إلهي وجزي على مصطفى محمد فمن وأعلم الله هادنا نبوته وكان آدم بين الناس والنسم وصلي يا إلهي وجزي على المصطفى محمد فمن عيون من نور الهدى نبجست فإنه الجنس لا مدين سطوني إلهي وجزي على اللسان محمد هو اختار محمدنا وخلق وخلال بعث الانبياء ريح مقدمة فعل ولتنا صلي يا إلهي على أبدا محمد
أمعدنا في عالم الملك للروح والجسم هذا غاية الكرم المصطفى أمعدنا وكان محتجبا من قبل وجود يصرح الله فيها غير مدزر هذا كل حجاب أقام الرجل إنه قوب فيه لطاعة مولانا بلا سلام محمدنا المختار مضى وكل حاجة تسبيح حسوبه آتي بترتيبها في حسن منتدى قدرات جنة من قبلها إيران ورحمة وسعادات لمصر المختار بالسيد الظالم كرامة بعدها في العالم الذيلة هداية ونبوءة فلا تعملني وصلي يا إلهي وجزي أن محمدنا المختار بالنبي كمالنا تندأت المولى صفاته أمام إذا ترتيب فهتاك وصلي إلهي وجري ورفع عنا محمدنا المختار بالنبي مالنا وقائعنا أبهرا يا أمرها سبق الجميع من نظرتي والحق وراها يا إلهي محمدنا المختار بالصدام وقدرات إرام ومعرفة مثال صفاءة وهدى جودنا من عيدا وصلي يا إلهي أن محمدنا المختار في القدم لله نور الله مودعه أبا ورام إلى
لغير زيان يا إلهي وجلي أنا آدم وحمدنا المختار في لقينا من أبل وطيرا في طائر سيام اللسان أبل وطيرا في طائر سجل حكم أبل وطيرا في طائر سيام أبل طائر سيام وكان سياسي ويصل منتقلا سيرتنا كرمين للخيرة سيد الحج مالك وصلي لا إله هو جزيرا أبدا أنا محمد مختار في العقيدة لا سيدنا وقال شفاعته إلى سيد الهادي البصير وصلي لا أنا محمد مختار وصلي يا إلهي وجهي أنا أبدا أنا محمدنا المختار في العقيدة مدنا وصلي يا إلهي وجهي أنا أبدا أنا محمدنا المختار في العقيدة مدنا يا قاضيا بالغفور للقدر منتهيا عليه بوهاب لي غير مختاتا يا إلهي وزيرا أن محمدنا المختار مولانا يا من أتم خلاسي فائقا دورا بوهاب لي غير منزل